sewda horu wadi hoona gorko honta wonno laar ha debma fuuti yahi natiga nder ladde ro simi yalta non batta kam ay ko mi baddora ko en cukala hay hunde mi meeda kan wawde ameda kan wawde ameda kan wawde wallahi ana hersara yalto ko andar galema ko gorko jibin mi an jibini debbo ko take a ceenani biyo hol waw ceni bi ceena mo don sa wi kam gorko take a ceenani biyo mi wanma ko boni mi sa wi kam holko take a ceenani biyo mi wanma ko boni mi man ha bammare wi do dew na si sabu o wara kam no mi maayi dum kalta si a maayiram powriname même powro anani goy barna langu goddo mi hanni ma pula no fudi to mi nanani malim palo kitalan dande amde Kobe kali fof mi nyaake mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masinyama tanandi Seydou wiɗa mayram de kono mo waɗanni piimugo mo yakka hakkunde mayram e tattati ko woni yimtara ɗum en welde noli yimtanam ɗum koɗo mi fare moɗa inde mande voilà ko mayra mi fala min ko mi e gokke kambude min ko mi sobi sabu nani ara halta kaw baba galle wonande oɗon jiɗi ƴettude buubel oɗon jiɗi nawde ɗum Dakar kono noon baba aɗa andi kam yero o jaɓata ɗum sabu yero ko hanga o ko walla buubel ko hanga ho fof aɗa andi yero ko kanko tan yiɗi kadi buubel aussi ko yero tan yiɗi wonko ganduɗa noon ɗum wawa wonde sabu son ittimo ɗo on nawimo Dakar taw on tintinani yero o tawan mon ko toon son tintinimo kadi aussi ko hare wonta ɗum noon ko Allah fawi meɗen nden fawre ko noon Allah waɗi buubel noon Allah waɗi yero jaɓanen mo ɗum tan ka cukalel de a haali gonga ham fawake wonde cukalel fawake wonde mawɗo koko kalɗa ko mbiɗi yaade hen saabu yero so hami mbiɗi yomoni ko daga Allah makko yidde buubel mbiɗa andi mbiɗi woni yobon ko daga min inirimo daga Allah makko wawde hirde kono noon kadi so yeehi kadi adoro foftude fof ko an no fuuri guure jaraɗo an
aɗa andi no foti pasɗa wuro fof no foti pasata te ko pasata ko heeƴema an heeƴema ɗum kam ko gonga ɗum kam ko gonga yaaduma ndu ɓuuri cellal ma ngal ɓuuri moƴƴude ma min hannde komi mawɗo babagal immi ko ha Dakar ari ha dum do boy nante jam gondal hol mayen ako mayen astafurlay ay goto mayen mi ya jam gondal ani gam joni mi idem a boy mawo to mbirtu mo me jerde a boy nante holto tita boy temder biya boy dafa ma tew aski noy man yer anne horma to tamo waji be ne jagam buubel jaggu meru legal il faut poji an buubel wi ma ko tewo defa mais o nandirani meruji tout en ho timmay ko wondi ma hen woni am mi ka copain am mi hala dum min ngoni copain min ngoni copain ngona copain min ngoni copain non Allah winde yero après o wi pare wadi créer alfeni dans la même wona ka con voilà wona ka con wallahi ka foddere ko foddere kay hakkuma joom hakkundama joom ka foddere ko mi way mbay wal foddere a debma bur fuuyi ana wadum an bon an badani wonde galant an ka galant yed a wona galant mi wona ƴettum mbiya wona galant mi wona a susa ettade wadno ka galant wadno a fotani wonde o boy an ɓuɗum niveau boy o sellani boy o ko kalde boy mun jaymi an mara nefra ƴewno mbaɗani a wawno dañi hannde boy Viviane Ndour mi e guite hen a teni hoorema e niveau oɗo walla an ka ɓocco en randi ko poɗon goppude hakkude yimɓe yiɗodirɓe dilo so yimɓe jiɗodiri goppeɓe jiɗodiri ko mbiyata kam an somi jaari haala ma ka somi waɗi yeehi ha nder mi woppat mo jinmi o fum awa dañ go min jahim an niveau wona go bo ɗalde an ka nante min valeur yo won babba mbimi mbata mbab yo boyo won babba an ko wondima hen d'abord dale o ko wondima hen dale do mo rokkuma kurlage arde wiidemi yomi woppu debbam amin Allah windirimi somi Allah windirma ko dalde wonde dalde walla wona gon wallahi ka kon wallahi an seeni min burma jooje an wallahi wona gon an seedi min yimɓe ne mbiyami komi foddere kono an min semorma ha camarɗa hono bay goto an ɓuuri jolɗude kono billa wallahi heddi ko wallahi sa yiidi fawel nodden adda halis ma a fo jogida no foti jogida mi ala halis ko so yimam no foti jogida min foti jogi temdere fawen temdere jehen namdoden min ma hol ɓurde jojje e wuuro ngo mi yami ji halis kono billahi wallahi sam addi mi faram sam fay wallahi leydi mam ñaam wallahi jehen joom wuuro sa yiidi jehen joom wuuro o wiye non den mama ayetu ani mama ayetu kañum ɓuuri jojje e wuuro ngo mama ayetu kañum ɓuuri jodde e wuuro ngo o wiye nodde Mayrem Sy se noddi Mayrem Sy ɓe fof koreji ma ɓe fof ɓattima jiɗa funde mama ayetu ko koreji am kono o jinganta a joni nodde on ko jaadu Amérique nodde yayam yayma ko an jinganta wadde min wiyani yomin noddu bayam mi wiyani yomin noddu bayam bayma yiɗam ni wallahi nodde mbayma min ganco nodde mbayma hoɗon wallahi min ganco min bayam wurani min ɗum waɗi wiide bayam wurani nenam wurani babam wurani an ko wallahi Allah no seedi billahi wallahi al seedi min ɓurma jojja wallahi seedi Allah no seedi mun ɓurma jojja wallahi seedi ɓurɗa ham holko ɓurmami seedi ɓurɗa ham tan joni ɓurɗa ham joni amin joni semet somi yiɗɗe joni somi are tarade mi jooɗor an hon sa wona tarade darata yimɓe fof e par ce que min sa yimɓe daro gañon non ko tarade affaire o tisay wuttam aɗen ɗum ko hakke moɗomo jooto ni tampere hade Babacar nde gonmi cukalel ndena noppima ndena jibinaka mi haɓɓamo mi tonggamo ha tiiɗa mi fiyamo ha wala suttamo joni mi ronkimi natti wawde so baba galle nawimo min ko ɓuralam ko ɓuralma an ma foftu min mami dañ jaam wuuro ngo foof en gaybe wuuro he to birti fof ɗo buubelen gonno ɗo yeren gonno ɗo galle yeren galle buubelen andi ɗum kadi welani Fatimata no Mariam ɓuuri welde ko accu tan baba galle nawmo joni accidemo tan e baba galle ƴeewa ko baba galle wona way baba ɗum fof e waade noon mbeɗa nanan ko mbimami ko buubel e yero ko fawre Allah ko fawre meɗen saabu no ɓe mbayni
ko pular wiyer ko rek bakke makere gile no ngoni kecce sabu enen dardiɓe ni ha tolnimo oɗo saaha en mbawa ƴettude debbo janor kadi berloyɗen mo Dakar min kam min mi yadani moɗon ɗum sa yi ɗum ko needi sa yi ɗum ko needi kanko buubel so itam ɗo nawama Dakar yeroma teey ma andu ko waɗata ko woni ko nde no ɓurata dakkitade baba ha onon gandi yero hay goto haalantamoɗon yero jikku muɗum aha ñande nawɗum ɗo debbo mo o goto yiiɗi ko o goto yiiɗimo hoto nawe debbo janaɗo saabu Allah ko min tan gaddon toon tampere kadi saabu so yeehi ɗo taw o tinani gallo hay goto wonta e jaam tampini ñande mbayni ɗon mo kadi aussi ko guerre wonata ɗo ɗum noon baba mbir ñaagui mon saabu Allah wi baba kaw baba galle ko yaare mami haalde baba galle mami haalde baba galle min ƴeewa kono min kam yaadu makko ɓurini min ko ɗum tan wawata won yaadu makko ɓurini min saabu ma fofta mami fofta Boubel yeehi Dakar ala Fouta sah Dakar baba toon kam o jotta so yeehi Dakar a jooɗaki omo andi ko woni toon Dakar ga e Fouta wona gotum ga Fouta ga woni ga ko jokkere en ɗam soɓe jagguineɗo mbawi mofti ɗum mais Dakar a yinani ko baba galle haali ko ɓuuri hulde woni yimɓe non toon ne jagga yimɓe ɗe mbaɗa ɗumen sacrifice mbaɗen formation Dakar ɗum wasata taw ɗum ne heewi toon enen kam en ganda Dakar en nanat tan a faami avec ça noon baba mbiyen oɗon goppam omo nawe Dakar nden kay mbir jiɗɗon ko yero perte Boubel min kam mi jaɓata ɗum te so tawi on ɗum batton te on kalanta min sam ummimi joni mami haalan ɗum yero min de ɗum ɓurinani mbiɗa yettoyo nder bisimilla jarama de ɗum ɓurinani Allah andi waw wawnu ñoldude wamporto yero ko wawnu ñolnu Boubel ko wawa wawnu ñolnu mi fi yeesoto natirde Wourossogui ni a joodani ɗum ɗo arso he nekku man ndiyam heew Fouta wallahi azim joni amin garnoɗo tan ko wajadema ɓay noon an haqqille ma rokkima min komi foɗɗere wallahi ka foɗɗere ala probléme jomum addumami al wuuro ngo fof wiyata ko alseni ko foɗɗere hakkille o timmani honon jour e mbino mi yomi jeew a jaggani sinan kam mawtanma wima appeno tar tan o jeew hol jour ɓe mbino noon honon jour mi yejjiti suuro walla a yer ƴew wala ka poɗɗal ay jaggan suuro ñe mbino ko londi le 2 mars 1903 ndiyene mbino noon aɗa on jour joni nde mbawi sa wona 1903 wallahi wona 1903 ono 1900 wonno mi yejjit a yejjit a jaggan hay jour bamma sanki kono yo dokka hannde aɗa wiyami woppu debbo ma goppe so yimɓe yidodiri oɗon naata nder oɗon jeewa bonnude sabu yidde ummi koto Allah yidde korte ummi koto Allah est ce que yidde ma to e Allah ummi a yidde ma nde en hawni an yidde umminde Allah nante en heewi probléme an boy ma o yaharen haɓe beddaji ɓuuro yiɗimo ɓuuro yiɗimo wallahi Allah ne siiɗi kadi min ɓuuro andi min somi woppi Boubel mi dañta debbo an adani an a wawa dañde debbo hay goto yiiɗama e wuuro ngo ko ɗum koye min woni koye ma woni par ce que hay goto no wiyata yimɓe fof mbiyata ko hakkille ma timmani wallahi ko gon wallahi ya base amen ya base amen an jom hama ya base amen hama jibin wona yiɗidira hama jibin min kala jiɗinirami 2 jours walla an jibina kono mbimami an a jibinta nante boy jaw moɗomi ya joni fa lakara joni e joni arseni joni fa lakara boy jaw acci wonde foɗɗere boy wala fotal settat mi anda setti kintu aɗa ko jiɗmi haalande hande dukkuma o ya waɗ feere ha min e joom gallam wota ɓenmin hen sabu ɗum kami piɓɗo anni e sagginde e sa yino noon mbaɗa woppuma aɗa saggina
ko bamma tottirtuno dépense hande noon mi dañi dépense te an ni an a wona ceemer a wona gaɗa ceemer an a jiida e semerɗe ka cukalel tokkosel ni sa yi goppinmami e hoorema tan ko sami wadde ma tan mi daña defet sabu nen a wona guiƴam ɗum noon bamma tottirno dépense goppinmami hen hande noon joom gallam dañi dépense timmo kami cagginowo bottari nangue bottari moɗon te ko invitɗo sehila makko ɗum noon woto ɓeremin e bottari mo a fadi ñaga hello farde buubel neɗɗo waɗata koko wawi buubel an man mbawɗa defte an a wawa defte a wawata defte buubel gonirɗa ɗo tan ko bonnude cikkata omelette mo mannoɗa Dakar o bonnuɗa ɗum ha boni mi tinani buubel neɗɗo waɗata ko wawi ko ɗon puntirɗa hoorema noon cikka toon tan min ko mi wawa defde mi wawa hay dara ha omelette oɗon nde wonno kon seruji on ganda haydara on ganda valeur omelette oɗon ɗum waɗi on ganda valeur oɗon omelette o ko vitamine ɓolo min ko defu tan mbaɗanmi omelette oɗon ha joni Sénégal naaɓe fof ene ñamba omelette o aɓe donki defde hono oɗon omelette aɗan ko jiɗmi haala ndem dabɓo nafowo mbaɗa wawi defde mi wawa defde yo wona haajuma saabu an hoorema aɗa ko mbawɗa kala ko mbawɗa ka kollaɗo te ko min hollatama yaro koko dañata hoɓɓe te joom gallam ko min defanta ɗum ko min ɓadinanta ɗum ko min fewnanta ɗum ha feewa mi woppata cohlel tokosel ene defa ene ɓadinana joom gallam aha neɗɗo waɗata ko wawi buubel te ɗum ɗo ko jiɗɗa ɗo wadde sa waɗi ɗum aɗan ko tawatma hen ko gacce e ceinturage an wona aɗa andi yero moƴƴi mi jabata komo sah ko min defata ɗo hennene maaro e liɗɗi kaalowo no neɗɗo eya yew min to yero woni ni min mi wayno mi ƴetta bolam yero ko boni mi haaldata e ma hande tan ñamminta yero ko boni ceinture kam to wonno ɗo tan woni an namdannoɗo kam holno mbaɗirtami abonné e nder Full TV an jiɗɗo Full TV taw aɗa yiiɗi jeeyede e Full TV gande wadde abonné o wona jobdino weeɓi ha maayi sa naati e nder chaîne o kala vidéo mo cliqueɗa hen less mum ma yi to winda sabone hono bindiji ɗiɗo wonata ko bindi boɗeji ou bien wona bindi baleji kañum boddata firti ka a waɗi abonné c'est simple ha maayi sa boddi ɗum firti ka waɗi abonné après yaltinanma ko wayno laafaji tati bodda gonɗo dow o sa boddi gonɗo dow o cela veut dire que a jeeyama e nder chaîne Full TV kala komin mbaɗe chaîne o arat ha e téléphone ma wayat comme no message ni sa dañi connexion ma jeeɓa chaîne o ko onon jeeyi ko pulagu jeeyi donc jaggu jeeyi ma haɗama jaggoyde jeeyi goɗɗo doole leygu ko ndiyam ko onon jeeyi donc ko ni waɗirte abonné